enen gonɗinɓe gande men gila ɗo tagaɗen e mittere ha jottiɗen e wonde pul neɗɗo pul ko wiyete homo sapiens sapiens ha ɗo ummiɗen hadar e afar ndewɗen e mayil tana ha jottiɗen nubia ngabbirɗen e égypte to kemet ɗo yetin tafuɗen ɗon laamu fari gadduɗen dendagal ko wiyete gandinal e gandinal e ko wiyete kañum e hoore mum gandal gadduɗen ko wiyete diine tafuɗen ɗeɗon jettoɗe ko adi yimɓe enen jalta eɗen jaa Asie enen jaa Europe enen jaa Amérique enen jaa Océanie duuɓi mum fof en ganda hen hunde fof holde neɗɗo yalti Afrique holde yeehi naggam holde yiiti jaygol e holde tafi ɗum ɗo e holde yiiti jamdi e holde yiiti ndema e holde nehi kullel e fof en anda enen yaaɓe e gandal ha mahɗen ko mahɗen ko yaaɓe e gandal ha dañɗen anduɓe wiiteɓe Imhotep en yaaɓe ha batti rewede kañumen e koye men ɓe Grek naɓe gaari jangge mumen ƴetti e mumen gandal ƴetti e mumen bindol ƴetti e mumen kemitowal ƴetti e mumen kala ko wiyete gandal jeehi bindol romenaɓe jangge mumen phénicienkoɓe jangge mumen binde sémitiyankoɓe jangge mumen bindol enen ɓe gadduɗa eten gila nde kambise en jane men mbari anduɓe caaki yimɓe gummi e bindol kucci e tindol Amadou Hampate Ba ñomi ɗum e konngol kalɗo mawɗo Afrique naji maayi ina wayni kono fawru defte duppi gandu Amérique najo windi hen deftere e ngol ɗo konngol gotol e wonde Afrique naɓe ko jogui ko e keewal ha hande seɓe gandi ɗum ene wawi ko kamɓe koɓe jogui ko hay e needi ko kamɓe mbawi Amérique mbawi Europe mbawi foof woti anduɓe mabɓe mawɗo biyeteɗo Khalid Yasin Allah rokki kam joɗdade mum wi ko enen jogui hunde ko ganduɗa ko so kamɓe ɓe dañi ɗum eɓe maɓe keddo maɓe ɓeydo ɓamtade maɓe ɓeydo wuurde gurdam moƴƴam won kamɓe ɓe jogui hunde sen ngala ɗum enen men ɓooye ɓafde mbimi ɗum koɓe teeti e men ko koɓe teeti e men ko ɓe teetani gueɗel gotel woni koɓe keddi e men ko ɓe keddiri en needi men o wi enen jogui needi sukaɓe ha hande en keɗo mawɓe kamɓe dañɓe duuɓi sappo e jeetati ko ƴatto guel suwa yettade ɗon e gueɗel mum cukalel janggata ƴattade bammum fennude bammum hettaka tanum hettaka ay hunde kañum ala ko jogui sowona technologie ɗum gonɗi gurdam wonti gurdam robo enen ha hande eɗen miijo eɗen ketto eɗen mbaɗa cifti men daari men e jimɓe men foof mbimi kono wona ɗum tan o wi kamɓe ɓe jogui juɓɓudi enen ngala juɓɓudi enen jogui no juɓɓudi aduna o foof ɓe gaari ɓe nawi juɓɓudi ndi ɓe gaccen en ndiɗon needi keddiɗen hen eɓe nawi gandinal ngal mbiten ɓe nawi gandinal ngal foof ɓe gaccide en gandal ɓe nawi bindol ngol ɓe katti en windude mbo windata ardotako ɗum waɗi enen dariɓe enen kaptuno gande men e gandini men jamma e ñalawma sen jii hay woni e yonto men jannguɓe gande hande ene jedda gande men hanki daroɗen cirñen ɗen gam andude wonko woni toon ko gande joguiɗen ɗe ko kanje goni iwde gandini hande batteɗe kala gandinal gaskinagal artata ko e kemet ko toon fuɗɗi firti wonko woni toon ko suwa wittede suwa andede enen kay en jettata enen e koye men wuurɓe gurɗen ɗam e wonde ñan fof ko ɗum kalten safaruji men ganni ceefi men daaɗe men e fofof men en jeddata ɗum eɗen ñamta ɗo yetine sehilaɓe men ko ingénieur aji mawɗi
hen gorko kemitiyanke molna ɗo e Canada Bangladesh naɗo oɗo ko niɗɗaliyanke molnaɗo eɗen ñaam liɗɗi eɓe jogii ciirol liɗɗi eɓe keewigol ñaamde to Bangladesh ɗum waɗi ko gowɗa way kon yiide ɗon danewni fuutanke yiide ɗon danew kono lingu ni heewi on tokso ɓe mbi Abou a renlo waɗa ɗeɗɗade mbi minen noon gueɗel gotel neɗɗo ko gomɗin mine min jogui taniraɗo wiyete ko Penda Sarr mbimi toon beelama jarriba ɗo so goto e moon ɗeɗɗima tan o wi Penda Sarr minen ne Allah rokki amin ngal ɗo gueɗal ɗum firti ko neɗɗo fuutanke guurɗe nder Fuuta ene yiiye ñiire ene mocce ene feŋe ene yiiye reedu ene mocce ene yiiye uure ene mocce ene andi kañum hayso woni neɗɗo guurɗe yanke so tawi wiyama uure kañum wonko miijoto goɗɗum kono ene yii ɗum ɗo no fiɓe joom hoore ene fiɓane ene waɗe piɓe en ñiiri ene waɗane piɓe ene yii leɗɗe en cafrere on kay wona ɗum ka wona kañum haalante kalten ko munu kalten ko liwogo kalten ko camab kono wona wasde andude adunaji ɗiɗo e tin goɗɗi aduna goɗɗo ene woodi aduna nayab saabu oɗo aduna tataɓo ko ɗon jomiraɗo wi ya ayyuhannas in kuntum fi raybin min alba'th fa inna khalaqnakum tawi onon tan weydi yedditade tan e wonde ummital ma waɗ nen juutu noon min jomiraɗo mi tagui on min turab ay leydi kalanɗen ko naan sa ari a wi ceernaɗo on mo janggani on gande on leydi wiyama turab leydi sa wi ɗum leydi wiya leydi ndiɗo leydi kono sa ari e mbaɗen denɗam Mamadou Salif a wi ɗum leydi holko firti leydi jasta wiyatma yaha ko toytine ko andi ko yahma ko chemical ngal wona terɗiwal ngal wima waɗi toonete ko leydi mbeɗa wawi naata e nder wiñorde mum ƴeewa wima leydi waɗi hen ko ɗum ɗo walla yaha deftere naggam hippiri leydi woni hen ko naggam e naggam e naggam sa nani leydi wona tan ni tan nokki women leydi min jiyanmi ko fewni ko hen gabbel foof fewni ɗum holko woni mittere holko woni mollere holko woni mahare holko woni memtinade hon foti memtinaji ndiɗo sa nokki womre ma leydi mi yaha mi ƴeewa hon foti memtinaji goni e ndeɗo womre leydi nde nokkuɗa nde hon foti memtinaji goni hen memtinade fof mi itta ɗum hen no banggue memtinade fof e hon foti no jomiraɗo waɗi hon hen memtinade fof hon foti e nder temedere to batte moɓre woni e nder ndeɗon womre walla e nder temedere hon foti woni hen e laral leydi holno yitto beele yirte kañum kene woni laaɓde walla ala yiite ken jokkodiri e memtinaji goɗɗe ya so tawi e leydi ndi ko ganduɗa ne waɗi terɗiji mima ene waɗi memtinade terɗoyir so tawi hen womere ndi ƴetti nde ene waɗi bactérie ji wima wona tan terɗiji goni ɗo hen kon hay memtinari gurdin hen ɗo sénari woodi ni jomiraɗo wadde noon womre leydi nde no yirte ni wona goto yoɓɓe ɗum wona guite goto jiyata hutortoɓe karallagal e mbaylani ɓe jiyata ko hen kadi kalawo ni o yiita hen kono noon ene wawi gandu goɗɗo ene wawi ɗo taw enen jooɗi kañum hoorema wona noon yirata leydi ndi kañum yiyande mum banggue goɗɗo Allah rokkat gandal rokki ɗum to etin wona toon yirata saabu wonko feeñi mbiɗen wonko suuɗi nan toon kono jomiraɗo o wi yo tagui en koye ndiɗon leydi a wadde noon guila e leydi tan ganden ceerti hen andude nde tan ɗum ɗo leydi e leydi
e ganduɗo ndiɗo leydi holko Allah lawi hen ɓaade ko neɗɗo o jogori tagde ko sohli ko hen ko waɗata neɗɗo ko ɗum o lawi e ndiɗon leydi kalten ndiɗo wona leydi fof waɗi annabijo ne wawi wiide yimɓe e yonta mum haalat kono pamir ni saabu wiya ko yo feññi o nokki leydi naggam o nokki leydi naggam o nokki leydi naggam fammin yimɓe paama kadi mane koye men Allah wi summa min nutfa joni o tagui leydi ay ɗo wi e arabe so wi summa wona ɗon e ɗon saabu pular wi min leeli weeti wonko diwa ɗon ɗo kadi leydi ndi o wino o tagui neɗɗo e ɓakkere o wino o tagui neɗɗo e ndiyam o wino wa jaalna min almai culla cheyin hayy kala ko wuuri mbaɗmi ɗum koye pewni ɗum koye ndiyam ɗum ɗon foof a ñokat ɗum ɗo an e hoore ma ganduɗo o ñokata ɗum ganda leydi ndi o lawi hen ɗen tuufeje ɗe ganduɗa kañumen jogori wadde memtinari nguuri mbawdi addude innam aade mbawdi fewnude aade en oɗo mo ganduɗa kañum addat innam aade hertono ɗum won kañum tan e hoore mum to banggal law e to banggal arta oɗo ko innam aade adama jogori wonde jogorɗo jogade gandi ndi ganduɗa kilo e 100 gramme gonde hoore mum nde ganduɗa tin ne waɗi gande ɗe hay goto wawa andude so wona kanko Allah andi ɗum kono noon wawa andidde ɗe so wona ko wela anda kañum e hoore o ummi ɗo ne o wi en gandi ndiyam ɓaade o fewndi ndiyam ɗum ɗo joni sono ko yewtere on noon ɗo wi ɗo haade makko yettade nutfa ɗo edi ɗo kalten guila leydi to edi ni dawa dawi holto yimɓe gonno e tem ha jalti ɗon ete ha yakkere nanna e memtinade ha dawa dawi hankkadi tema natti yimɓe goni e dille ha hankkadi taga feeje ɗange ene foof fewda ha hankkadi kanko e ndiɗo leydi o itti hen ɗeɗo memtinaji ɗe ganduɗa ɗe omo jogori wadde ɗum namade ɗum ɗo ko leydi o wi o addoyi wiltere nde haade wiltere nde o addi ndiyam o waɗɗum e leydi nde woni ɓakkere saabu o jogori maade gurdam ko e ndiyam o addi ndiyam o soomi hen ndiyen o addi ndiyam o soomi hen o waɗi ɗum no ndiyam kono ndiyam ɗam ɗo ko lawaɗam koy saabu ko itti ko gabbe oxygéne e hydrogéne mo ganduɗa kañumen pewndi ndiyam gabbe ɗiɗi hydrogéne e abbere wotere oxygéne o fewndi hen mollere ndiyam nde ɗon hen nde ganduɗa so yanti e leydi ndi soofat omo jogori tagde hen gurdam o tagui hen memtinari gurde ndi haade ɗum o ƴetti ko wiite fittande ko to walla no wonki mbiɗa ɗum fof o ƴetti o soori hen ɗum ti ko wuuri hankkadi hay goto wawa wiide kañum fewni ɗum ɗo hay goto wawa ɗum fewnude kadi yakere a wawa ɗum bonnude a wawa ɗum tagde kono noon fittande kadi a wawa ɗum fewnude a wawa ɗum tagde a anda ɗo woni a wawa anda ɗum yiite a wawa ɗum yiide wona yeddude en jogui gande kadi leñol fof e nder aduna hen gande ɗe innam aade gonɗe ɗe e nder gandi innam aade ko jomiraɗo tan andi ɗum kadi gandi innam aade ha aduna o tagge ɓaare hewata gandi innam aade hewata subhanallah gandi innam aade hewata ha aduna o tagga ɓaare yonta fof ma wooda ko yiide ko meeɗani yiitede kono noon jomiraɗo guirtoɗo mittiɗo mbiɗen o wi hey ma neɗɗo gonɗa koye dogde de hol paaɗa ɗo am ɗo aɗa doga aɗa feewe neɗɗo o ko loi physique ɓalliwa on aren feema on jottodira walla en daari ka a dartotako ma yotte hen fo mulaqi kono wiyo alay saago dañatta ɗum joɓari noon inna hayra
الزاد التقوى قال أنقل جيل ميتر جيل تم نتي يمبي غوني e diller dawa dawi ha ñande kawruɗa e Allah ko ni tan ɗum waɗi ɗanugal ngal ñan fof ummoto e yummo ñan fof koye leydi taga ɗen yumme e baaba fof ñamata koko ummi e leydi puɗol ɓuucol gila e ndiyam ha e fof fewde hen memtinaji ɗo welaɗe ɗen memtinaji kañumen pewdata inɗe innamade ɗum waɗi debbo reedu ɓiɗɗo personnalité mum e fofof mum fuɗɗoto ko gila e nde tafte nde ñalaɗo Allah wiya suɓoto ɗum waɗi to banggal gandinal banggal embryologie mbiteɗa e développement mbiteɗa ya debbo o hayso e nder lebbi jeenayyi ɗi lebbi tati battidiɗi ɗi kam ko wawi wonde foof kalto mbawɗa wonde ñaama ko moƴƴi yamir debbo ma yo ñaama ko moƴƴi ko ɗon gandi tafoto ko ɗon ƴoƴere ɗon fof mbawko fof ko ɗon wonata noon Allah waɗiri ɗum aɗa wawi debbo so dañama guildo sowide guila haade makko sowade o ñamata ko moƴƴi neɗɗo ɗum ɗon heddi ɗiɗo leƴƴi nawi ɗiɗo leƴƴi yeeso minen to gandal ñamdewal ngal min mbiyat ɓamtare fof woni koye ñamde sirru neɗɗo fof ɓamtare tiɗdam e fof woni koye ñamde e ñeñal makko ɗum waɗi o waɗani ñamtende ha rokku neɗɗo timmal gandi timmal haqqille o waɗani ɗum sattude kono o waɗi ɗum ko wirnide gandal woɗɗani wirni neɗɗo o anda ñaama ɗum hoɗo jeeya hoɗo woni ɗo timmin ñamde nde ko yaawi debbo andi ɗum ñaama e ko ñamanno ko kono noon ñaama moƴƴere ɓiyum ara ɓiye mum kette mum gandi mum fof ene timmi so ngakkini hen hunde ɓiɗɗo ara ne woni molfo walla ara ne woni perla walla ara ƴoƴani walla wawa rondade won gande won saabu gandi mum mahay kono foti ni mahirede ɗum koye leppi tati battidiɗi ɗum ko ñañal woni toon ɗum ngal ɗo ɗanngal ɗum de ummi ko e leydi gametogenesis fewnude ɓinɗe ittude nde ɓinɗe ɓamdu watta ɗum ɓinɗe jogoran ko ɗum hunde mawde koye ɗanugal ngal jeeya ummade nde e leydi wadde maho yirbu ngo métabolisme ha ɗeɗon ɓinɗe ha ɗeɗon tuufeje ñamaɗe ɗe ummiɗe e leydi ndewe lingo walla ndewe dammol walla ndewe e ɓesnore walla ndewe kecce ngari e ɓandu innam ade goni ɓinɗe ɓandu haɗi ummo ɗon eɗe maha tafa ɓinɗe ɗe ganduɗa ɓinɗe jogoram ha ɓinɗe jogoram ɗe tafa ɓoccugel tafa kañol ɗi ɗanno kadi ɓoccugel en yiiliyo kañol en yiiliyo ɓoccugel bel ɓoccugel ngel woni hen ko feccere nawgas e tati borowol walla mbiyen gartol nawgas e tati gartol ene waɗi guene dendagal jammoje neɗɗo foti wadde kala sifaji poɗɗo wadde e neɗɗo guila Adama ha yetti jomum ɗo tani mum en ndewno fof nen hen mbadi jooɗi hitande 1995 nde kirike Watson en jiitinde ɗum ɗo leppi ɗiɗi ADN ɓe ɓe dokka ko jeenade molnade Nobel alay saago ganden wona enen jeddi gande men joguiɗen ɗe wona enen jeddi wonko muuli toon ko ganduɗa gandal hande ngal en hutoro ɗum tawi enen en jaltinani ɗum en mbawa ɗum andude ɗum woni enen keewi dallinade sukaɓe fuutankoɓe en jim oye mandifin yo dande loori boli ganduɗa ko woli ko hakkille woni aade ko teskitare addi gandal ɗum woni méthode scientifique en laaɓi cer kono so irta ko andineɓe irtani ɗum jaltin ɗum ha gandi ndeke enen joguino méthode scientifique adi ɓeɗo yiti en jogo ɗum ɗoyren wawata yaltude hakkille woni aade ɗum ko hunde mawde mo haali hakkille haala gandi haala kalten koɗo foof godal innamaɗe haala gande foof e aduna hen
ummi ko gil to en to ɓinɗi to gila ɗo ɓinɗi mbayri pecci mbaɗi nanduɗe fof ndendi gone gollade mbaɗi ko wiyete coñu ɓinde wotere fecco waɗa ɓinɗi baɗon mum taw kañumen fof pewdat ko coñu hol ngu noon coñu ko fewdat coñu jokko ngu kañum fewndi fewi ƴiƴam fewndi fof gila e ngal ɗon dawal a wawi andude holko fewda jogori fewdoyde gandi ɗum woni gandal hande biyogal yen ƴettu e ɓinɗe puɗi ɓinɗi ɗe woni cellule souche ƴetten e mumen beel enen mbawa so gandi gañima beel maɗi gartir gandi wona eɗen walla ɓooƴere beel maɗi mbawa artirde ɓooƴere timmude taw wona enen gawɗon ɓooƴe ɗum ko gande wittoji ɗi ganduɗa yimɓe goni hen wona taw on paaɗen enen e koye men jiɗɗen ko haalde no Allah haalde ni kañum e hoore mum ɗum ɗo o wi o woni tan koye feññinande en hunde oɗo foof koye adun tan mo ganduɗa adun tataɓa sen gari adun nayaɓo won adun men oɗo yidi nankidi ɓe mbiyat ɗum ko adun our universe dunya gari hen on waɗi ko suuɗi e ko feeñi wadde kalti enen gandi ko suuɗi nen toon enen gandi anduɓe cuuɗi hay anduɓe diine won joguiɓe gandal cuuɗi ngal kañumene koye minen gandi lasirariyankoɓe woɓɓe haalɗoɓe waɗa heten alamul malakut alamul sen jeeyi to hitine e Qur'an ene woodi toon kadi aduna goɗɗo ɗiɗo adunaji foof nene e Qur'an kalten aduna goɗɗo aduna mbiyata ko kaya mbeya barzakh ɗum ko ɗo pittali itta hakkude mayde e ummitade on aduna nen toon aduna goɗɗo wona yimɓe fof gandi oɗon aduna kono annabaɓe en mbawi kañumen andinede oɗon aduna firti woni wonɓe yimɓe ɓe en mbayi kon yimɓe ni kono noon kam jiyata o yimɓe jiita ɗum kañumene koye men min jeddani ɗum wona ɗum kalten enne koye men oɗon aduna ko aduna goɗɗo jomiraɗo haalimo kadi omon e Qur'an ne laabti wonde yeddoɓe e wonde ummita alay hen foof won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe maayi ɓe jeeyi toon eɓe gonɗa fittal ɗiɗi ittama ɗo fittal ndu ɗo to maaya ɗo ittama e ɓandu mum aduniyankewere memtinare ndu nawama e ɓandu mum gonga ndu woni toon ha o ubbe kadi nde itti toon no artire e makko on kanko e won makko omon heddi ko ummitade omon wone ko fonno wonde ko ha ñande o ñaawa kadi ha ummital aro ummito so ummitima kadi omo andi ɗo wonno ɗo e tim
fewani kono omo jogui jorto wiyata ko ñande ñawore kay ñande hen laaɓat yono lepta way kon gujjo jaggaɗo ene wawi taw ko tuumaɗo malaka inen dultomomo pe mi anda ko mbaggi koko ɗo waɗi saabu suwa ñawede taw ñande ñawore nde ari ko ñande no andata ñande no o andata mbowi yaafede ni saabu nadde aljanna ko Allah ko mo gala fof nan aljanna wona golle ma nawatma tan yo ɗum addata ene adun goɗɗen woodi firti ko wona fof andida adun ummital ɗum kalan eno joni hankkadi ummital ari ɗon hankkadi e yimɓe hankkadi nendine ene ñaawe on kadi ali wa anna saa la atiya la rayba fiha wa anna allaha yab'athu man fil qubur Allah kay ko ummitinowo yimɓe fof wonɓe e kabriji ñande wima nde ya ummo ñande ummat ɗo heddi ko aduna jeeɗiɗijo anduɓe ɓe mbi no woodi aduna mo ganduɗa ko casal aduna casal o waɗi ko jeygol waɗi ko aljanna Allah wi amma alladina saidu fofil janna en kam koye aljanna woni khalidin koɓe sasoɓe toon on aduna iblis wino Adam kiɗo lekki wallahi anda Allah wirma wata nemda hanko wata yaade oɗo aduna sabu sa mimi a hankkede a mayta oɗo aduna sa yeeɗi jahata to ko gonɗa ɗo yiɗin ko fof an a sasani casal ma ha gona tan Allah wayni hankkadi an hankkadi a wonta a mayde a memata kiɗo lekki tan sa ñami tan o haɗirani ɗum tan ko wota yetta to ñam jiya ma damati samawatu wal ard illa ma shaa rabbuk ataan ghayra majdud firti ko adunaji no woodi firti ko gande no woodi firti neɗɗo tawi tan no woodi wona tan neɗɗo sabu kaaƴe sabu mitte sabu kala ko taga Allah wi hen hunde fof woni koye en haala hen hunde fof en jogui gurdam leydi en jogui gurdam nde ganda enen e koye men gueɗe en jogui gurdam mbiɗen ni limore en jogui gurdam en jogui ko haalata kañum e hoore konnguɗi en jogui gurdam alkuli en jogui gurdam en jogui kaalata woni yimɓe rokkaɓe gandal ganduɗa eden kañumen en gandi limoje ko kaalata ko ɗum waɗata lasɗare en pecce inde mbaɗɗum e limoje mbaɗɗum e limi kelto ɗo mbatto mbaɗa ga karfeje woni alkuli gam kamɓe ɓe jeyti ko sirru gonɗo toon wonko Allah rokkiɓe hen wama utitu min al ilmi illa qalila jafo ɗum yewtere nde juuti yidde tengtinde ko weltaram e mawɗo ko haali ko e gandal makko ngal o juurtingal ɗo e heddiɓe kadi musidɓe tedduɓe gande maɓɓe ɓe juurtiɗi ɗo haytin foof jahanɗen koye toɓɓe tati camaɓe liwogo e muno maayi camaɓe e liwoɓe e muno maayi namdano muno maayi on jiruɗen enen kalɗen on jiruɗen dokkuɗen yeruji kadi saabu en dokki yeruji hay mbiyaɗa resi muno maayi tektani men to ƴiƴam wona tan e to koddigal kono mbiɗen wonko woodi ko wiyete ko tindi mawɓe adino wonko woodi ko ganduɗa ko gonɗina ɗum ɗo hen taw neɗɗo kadi en jogui hakke yiitude ɗum banggue goɗɗo kañum hoore min jiiru muno maayi ɓaade Allah haali jinni haalani muno maayi min jiiru muno maayi ko jinni eji tan ɓaade ko yimɓe koddi en mbawi ƴettude yimɓe nawri noon
so wona gonga woɓɓe kadi yo adda tabitanami wiyen ha kuɓeje ngoodi min heewi toon mbiɗa wawi mi dañi toon mbeɗa yaha toon jamma e ñalawma mbeɗa jogui kuɓeje ɗe te diwani koye mayte ko toon tan woni eɗen ɗoyti kono a yiita saabu mbeɗa jogui sirru kamɓe ɓe jogui sirru naggam soɓe mbaɗi ɗum an a yiita ɗum walla Allah waɗi oɗon sirru an a yiita kuɓeje so yi toon ne wawi wonde ɗum kaɗum tan ko jiiro ama bo wiyede e wonde neɗɗo ɓoccini mi yiyani neɗɗo ɓoccini mi yiyani ko neɗɗo ɓoccinirta ɓocconde ha ɓocconde won neɗɗo ɓoccinno guertogal ni ɓoccin ɓocconde waɗe ha toccin waɗa mi yiyani mi nanani mi janggani wona e Qur'an wona e Qur'an wona e goɗɗum wona e Zabour walla Injil walla waɗayren wona mi yii ɗum noon e tinde men mbeɗa andi enen gomɗini camam kadi wona no ceerno Mamadou Salif wini balen woni camam ala camam wona noon camaɓe ɓe mbiyata way kon gaɗa balen kay koye enɗiji jeeya wona lingu kañum e liwo ko fof wona lingu sirène ko mbiyeton ko wona lingu kañum fof way kono wilwilde a yiyat ene waɗi wilwilde waɗi ko bibji mum kono wona fiiloto ko wona saabu wona ndiwde Allah waɗiri noon waɗi ɗum fof wona ndiwde waɗi hunde e nder maayo taw wona waɗi Allah waɗi kadi kala ko jibinte rewi e dawal ngilngu hay neɗɗo e nder reedu yum mum rewi e dawal ngilngu jalla ɗon jaafoɗon e juutanade e yewtere he ko tengtinde tan hunde wona yeddude gande men en goodi walla enen jogui anduɓe walla enen jogui gande wona toon jaaɗen enen e koye men walla wonko woodi ko ganduɗa andaka wona toon jaaɗen ko hunde nde ganduɗa toɓɓere nde ɗo haalande ko ɗum ɗon jaaɗen hen mbiɗen ko enen no jiirɗen monumayo ko jinne ko noon jiirɗen goɗɗo kadi ene jogui hakke kañum e hoore yiirude ɗum lamgal goɗɗo enen ko noon jiirɗen camaɓe ko wiyete ko gadade camaɓe firti ko gadade samolini woni mawni kala ko mawni ha samoli ko samolinde hankkadi ko ɓe mbiyat ɗum ko gollinal ceerno Djiby Hameli ɗum waɗi sa wi mbabbolini hankkadi wonti ko ɗum ko inde golli inde nde alay saago gadda gollinoyel mbaɗa hen hankkadi ko mbabba aɗa andi ko inde wona gollal kono sa yiiɗi wattude gollal a addata mbabbolini samolini hankkadi wonti gollal han samolinde mbabbolinde samolinde noon ko fakidde e mawnugol kañum e hoore mawnude ha fakidde te ko ɗum no wiyete ni ko ɗum gadade molnaɓe gadade ɓe ganduɗa ene wawi modde hunde foof akunda ɓuuri akunda mawnude kañum e hoore mum ene wawi modde hunde foof te kala ko hawri ñamat moɗat haɗum yettade maayo eyyi ɗum kadi wiya ko e maayo woni ha meeɗani yiyede ene maayi yimɓe gaari itti ɗum ɗon te kala ko wuuri koko maayata kañum e hoore mum beela kañum ne koko hay goto yiita ɗum kadi kono enen gonɗin ɗum en kaala